ko ide mari wuybe kander tiangol leedo wuybe no leedo molanaabe molante ben don non ko yaltube kasoji de andu don woni evade de mali akoya partout kalaka gujjo doguno de artino labe do be indi ko labe on centro ko do weli dabude hibe kander bafol leedo goddo anda itiri temedde wuybe kon leedo donc a partir de là ben don non ide jeesi salle jabe be nyaami wo kander market do parce que ko ka banje be wala ta teli ba adin sater marché central labe so teli haray e ko leer ji seeda heddi e julleere ne haray no anda market labe no ta market ji burdi ngande di ngande region o haray mi anda ko no market labe on fondori hande tum heddi ke nayo hande nangal wuybe alhamdulillah wuybe inshallah Allah wadi gar communal no immi e inde commune e ibe gollude alhamdulillah and civil joko wawi ko signalu gongol ko gardi wawata e wallitade hendo de ngontik donc ko no beeti kambe kadi yeru mabbe on ok are sare nen ko hasi gon heewi wosi te ko no julde faandi are fasu yimbe ben fono jil si sufa gum non faandi are ko sattende jonu hawro to ngi fuda sattende fop ko daton tawon ko be ko ide mari wuybe kander tiangol leedo wuybe no leedo molanaabe molante ben don non ko yaltube kasoji de andu don woni evade de mali akoya partout kalaka gujjo doguno de artino labe do be indi ko labe on centro ko do weli dabude hibe kander bafol leedo goddo anda itiri temedde wuybe kon leedo donc a partir de là ben don non ide jeesi salle jabe be nyaami wo kander market do parce que ko ka banje be walata jemma saari jemma zafala enda de be ko bata woni arande be do ni bata on wakili ben non kadi no arde ni rondobe don nababe bata on adda do ele bac e fop mabbe be do ni hibe wadi ni is en train de faire la chasse à l'homme ni be ara do message a pick up tef be lumbino ya alhamdulillah mi anda e gallo kadi ko pehe hondu woni ko jetturo e ko hasi ko ngara e wano wippotoɓe maɗu ukkeɓe juuɗe mum e jiifa yimɓe are no jindaka makiti ɗon ɗe ko pe on ɗum ƴettu ɗon fiwata ɓe waw lorrude jama o yiɓe mari ɗon kamɓe kadi plan hulɓiniɗo par exemple koɓe nayo ma tato dogi aridata ma jowo ka wujjugol ɗiɗo ɓen ko yar buɓɓo o nene bobo on dogiɗo sac on oya hikkituɗo ɗon on ɗon oɗa ɓe nanga discussion oya wippo sac o yara rewra telen ɗo nemo debbo no yeƴƴito e nafa belan a yiyata joguiɗo sac o minen komin jokkiti haka étage ka sase min tawi ɓe ƴawi dow ton ko ton iɓe wat ton sakuji ɗin sakuji dolle ɗum no heewi tef koyon andu wondema ɓeeɗo no metti gerdude ɓa nangga ɓe hande naɓaɓe ka gendarmerie e ka police sa hewtiniɓe ton kamɓe kadi ton koɓe jogoto goɗɗo ko 72 heures si tawi woni plaignanjo heɓaki si plaignanjo heɓaki tumɓe accita yonte donc à partir de là le julaɓen ɗo a yiyata goto iwtirɗo ɓawo wi kañum ko kañum potti plainte ñaawi do e o si tawi noon ɓe yiyal ɗum ɗon kamɓe kadi ɓe wawata jogade on tigui andi sa nangui goɗɗo ko ma jokka naɓa ko ñamata konka kaso si tawi noon ala a nawata on no ɓe accitay min fottida e mabɓe ɗo ɓe yiromen ɗo ɓeyna grand ɗum noon ko gujjo innatama ɗon donc ara ko wattango yiili ndara piiji ɗin wallidiren en fo ɓawi ɗon andi hiɗon wakkilani laabe hiɗon jokki kadi ñande fini yeto ñande fini weeti hiɗon jokki ndumoraado wallitoɗon men ino anda ɗo ko makiti ni e bomme no ɗuuɗiga kono ɗum haysi goɗɗo ko bonɗo haray e hana ko jamma yottano hoore musi bonnama yimɓe ɓen no ɗuuɗiga mi anda ko honno kadi pe onu ƴettuɗon fiisi goɗɗo nangama hara yimɓe ɓe yanali e makko ewo joni ndaare tun joni la plupart ici ko anto ton jama on ɗo jokkere nanden kadi no manki woɓɓe hay nanggay ɗo nangga ɗo ɓe a huccira telen to ɓe acca gujjo on ɓeɗa guerda ɗon o liye fof no jiwda nanggamo ha wa wasi ko wulɓini ko mbawi ɗon andi telen to no way telen to koy ko ndewotere wujjete sa wujji to ndewotere ɓe wallete ɗo noon iɗen desid si allah jaaɓi si on tigui ɓe nangui on tigui yo ɓe noddu garde communal on si ɓe noddi garde communal on ɓen ɗo yanayi on tigui jama o no añidirani si jama o yiɗidirino ko hay hunde wawata sorde hakkude men ha goɗɗu waɗa se woɓɓe ko ara no welti ko kawtal mum bonirte ɗum ɗon fof wona ko moƴƴino ha oto ɗo ata weltor ko kawtal mum
ko kawtal mum boniraka anditi si kawtal ma waldi anga weltike ara gaynaade ande ka fewndi den do o to de ngalla ko yalla okore ngi fo meden danda en hege danda en tampere ni leedi alhamdulillah rabbil alamin ala commandant Ousmane feji ni wuy bebe fa de ko devoir ma ko so nangi kanko police communalon be woni lié kambe commissariat central be no tudi no fodde be gayni pick up on darade do be rondo be do be nabaka ka violent be do ala ka sokado sifa ben do wuybe donc ni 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 ibe continue ay en lutimo do be foppi be der tonni hara en torike jamaa mo kala watta yili si groupe ari sodu gol katabal makko yo ndaru hala wobbe go ko ar landoma ga bonna ma hakile den wobbe go do ko jettu watta ka sakumu ya watta yili ara wujaka amarsinali wujaka bete sita dun don edi sita ya marsinali kadi be nabi marda kontra bimbi julde ala ko yeya wono no jaram weltani ko vraiment ara mi weltani on ide wontidi yo ngandu mar administrateur marché central soke jamon si allah lan don jabi kadi en golli day 24 heures sur 24 men en holor yon onon preso.